bandiraɓe min calmini on min ñagani mon Allah moƴƴere mo kala ɗo woni min mbi ɗum yo jokku golle ko waɗata ko min ñaago mon kadi yon mbaɗ partagé mbaɗon like on saaha liron ko watte ko ɗum woni ko rokkata liggeyo doole ko yawti ɗum semaine ɓennuɗo o eɗen mbawi wiide état o jooɗinoma woni gouvernement o jooɗinoma gam wadde diagnostiqué caɗele poste mayen gar e baylugol gouvernement o hay sinno ko wayla ko heewani e waɗi tan seeɗa wayloji caggal salmin ɗon e juuɗa ɗon e ñagoɗon Allah moƴƴere oɗon gandi gouvernement o jooɗima ko ɓooyani gam ƴewtade poste holko saabi poste yahata ko yaadu doño ɓe jooɗima noon ɓe mbaɗi ɗum diagnostiqué ɓe jurnima lobbuli ɗi pop ɓe tawi poste ko rondi ronki haɓɓiti ɓeydi ko ɗum addani ɗum dañde caɗele dañiɗe gila ɗe yahanno ene daaso ene laaƴa ene daaso finalement ha wattidima jooɗade e leydi holko woni caɗele poste caggal ko ɓe yiɗɓe yo poste darto place muɗum yo poste ƴettit doole muɗum alay saago ƴeewe holko addi rafi poste ha poste addani ɗum mayde oɗo saaha ene jeeya koɓe e jiiri hen koɓe jii ko addani poste dañde caɗele an mamam gonɗo dow jeeri walla mamam gonɗo paale walla gonɗo ɗon ɗo ɓuuri woɗɗude oɗon gandi ko poste nawanno lettre uji ko poste addanno mandaji ene waɗa ni gueɗe goɗɗe e poste waɗanno koliji ene waɗa gueɗe goɗɗe payodinde ɗe ganduɗa poste ene jogui dongal mawgal e nder leydi kono ɓe ƴeewi holko addani poste yande ha ronki wawde ɓe mbi soko tawi ƴeewama poste ɓe foti ƴettude ene liggo e nder mum woni sofreɓe mum woni facteur en woni électricien en woni informaticien en woni mécanicien ji muɗum woni directeur uji muɗum woni yimɓe ɓe ganduɗa ko ɓeɗo tan poti wawde liggade e poste beele ha poste wawa manan jibinde hunde so ƴeewama foti wonde ko ujunnaji 260 employé poste so foti ƴettude poste ƴetta ɓen ene liggo so lewru maayi caggal fereji e jobdele liggotoɓe hen ɓe wooda ko heddi leydi ndi naftoro ko ujunnaji 260 employé poste foti jogade ujunnaji 260 poste foti jogade yimɓe liggotoɓe kono nde waɗa enquête aji waɗa wittoji labtuɗi tawa poste ko fodde wonde ujunnaji 400 neɗɗo woni hen ujunnaji 400 neɗɗo ko ɗum woni wiya ko ɓe goni liggotoɓe poste sen paami poste ɓurtini fodde wonde 150 neɗɗo poste ɓurtini ɗum watti ɗum e charge mum kono fotano jeeyede hen wadde sen paami poste rondi koko wawa yobde caggal fereji mum courant mum gasoil mum ndiyam mum e goɗɗum muɗum so tawi a watti hen fodde wonde 150 neɗɗo poste nattat wawde rondade donc firti ko poste liggotono ko ɗum wawa hay yobde liggotoɓe ɓe saka ni yoɓa fereji ɗi saka wooda ko heddi leydi ndi naftoro wadde soko tawi wiyama ko fodde wonde ujunnaji 260 neɗɗo foti liggade e poste so yimɓe 150 ɓeydama hen hol ɓeyduɓe hen holko addani ɓen ɓeydede hen caggal ɓe ngala toon koɓe poti liggade mataw ko wadde recassé clientèle politique a ala to mbaɗɗa neɗɗo ko militama ko ballowma to banggue politique mbiya ɗum yo fa poste ƴette toon liggaki dawani hirdani so lewru maayi ene yoɓe ko ɗum addani poste teddude ha natti wawde dañjini ko yoɓi liggotoɓe ɓe sahani dañje ko heddi ɗum addani poste yande e goɗɗum ko woni e nder poste ɓe tawi hen fodde wonde temedde yimɓe limtindi won postoji ɗi mbaɗa tawa poste o joɓeteɗa ko million ngaji so lewru ma yi nde ƴeewa tawa ɓen yimɓe
so tawi no rewino laawol ɓen postoji ɗi poti wonde ɗi lewru so maayi no poɗɗa famirde salaire jomum fotani ɓurde 300 000 walla 200 000 walla 150 000 kono ɓen nanga mbaɗa e postoji mawɗi e bureau ji mawɗi tawa so lewru maayi aɗa yoɓe million ngaji donc ɗum ɗon pop ene jeeya ko addani poste dañde caɗele wawde yobde ha ni kene daña bénéfice son teskima nde wayloji mbaɗi yimɓe hewɓe gustama waɗi ustaɓe yimɓe goni e wiide ɓe ko liggotonoɓe ko ustaɓe kono waɗi ustaɓe hay sinno ko liggotonoɓe ligganaki leydi ndi liggani ko koye munen saabu mbiyama ko liggotoɓe kono koyngal munen meeɗa fawade poste ɓe mbi ko ɗum addani poste yande joni noon solution o tan kala mo alano toon liggey saabu ƴeewama tawani e bureau goto walla e liggey goto mo neɗɗo goto foti liggade yimɓe joyo mbiye ko ɗon liggoto tawa neɗɗo goto ne wawi liggade on liggey so wiyama nawgol koliji wiye ko neɗɗo goto o ene foti wawde nawde e oɗo diwan walla e ngal ɗo leegal tawi ko yimɓe joyo waɗa ɗon tawa e yimɓe joyoɓe hen nayo walla hen tato koyngal munen meeɗa darade poste goto o ene lalla hen hitande fof laabi tati ko goto tan woni nawowo kono so lewru maayi kam fof koɓe yoɓeteɓe joni noon solution on poste hepta fodde mum poste hepta doole mum hepta ko foti ko hebde kala mo liggata ko e poste kala mbaɗanoɗo toon mbaɗaɗa e nokku mo ganduɗa a fotano wonde toon guitteɗa toon paareɗa poste paareɗa nokku mo poɗɗa wonde aɗa liggo toon joɓeɗa ko poɗɗa yoɓede kala mo liggotono ko toon on inde mum momte toon kaalisaji jahannoɗi ene yimɓeɓe liggota ko ɓe ɗin garta e leydi ndi caɗele poste ko ɗum ɗo yeehi ni min hoore mi meeɗi teskade won meeting goto bannoɗo Thiès nde yeehi ha maître de cérémonie o haali on mo ganduɗa kañum woni directeur poste wimo neli ko neɗɗo wimo janggo mbiyamo yo addu kayitaji makko so fini mi waɗimo embauché ɗum fof ko ƴettugol hono ƴettugol Ablaye Wade nde ƴettata ɗo en yimɓe e congrès munen waɗi ɗum e ministére uji waddi ɗum ene jeeya ko addi caɗele poste hande ha poste yani natti wawde hay hunde natti nafde poste koko waɗi surcharge ko fonno liggade mun ko ene ɓeyda hen fodde wonde 1,500 neɗɗo ɓe ganduɗa dawani kirdani jahani ceɓal jahani ɗatal kono so lewru maayi ene jooɓe e woɓɓe ɓe ganduɗa ene jooɓe salaire aji ɗi potadi yoɓede ɗum taw ko 200 000 poɗɗa yoɓede aɗa yoɓe 1 million 500 aɗa yoɓe 800 000 ɗum ko hen fannu goto ko ɓooyani gouvernement gonnoɗo ɗo henno hay sinno gouvernement keso ari mbiyeten mataw ko wayloji wonko ɗofta hen woodi ko ñipta hen waɗa wayloji e gouvernement ɓennuɗo on jii ko ɓooyani seppo mawgo waɗi yimɓe hewɓe mbi ala ko cohli ala ko jiiɗi so wona yo justice wat hewɓe ene mbiya ala ko cohli so wona o mo ganduɗa kañum woni ministre Ousmane Diagne ministre de la justice yo yah saabu waɗani ko foti ko wadde ɗum foof waɗi hen ko haalaji kono ko ɓuuri ko jojjude ko yimɓe poti teskade e oɗo régime kala ko daña e ko ronka kam haɓe jogui sutura koye mabɓe wiyam ko saabi ɗum ari no duuɓi ɓennude so tawi e waylo jogori wadde to banggue gouvernement aduna Allah o fof tinat ɗum hade on ñalawma kadi kala poɗɗo iwde yimɓeɓe gandat ɗum kala poɗɗo dirtinede poste mum yimɓe gandat ɗum kala poɗɗo lomtede kala poɗɗo nadde yimɓe gandat ɗum kono oɗo gouvernement hay goto tinani so wonande waɗa placé ha paari ɗum kadi ene moƴƴi e état foti ko jogade sirlu foti ko jogade secret waɗa ko foti ko wadde ha para wi yimɓe ko ɗum ɗo min gone wadde ɗum kadi ko jaɓɓal pattam lamal woto haat ɗon noon oɗon secret woto haat ɗon yo ɓennu ha e gendarmerie ji ɗi ha e police aji ɗi ha e nokkuji ɗi ha e diguen ha saabu a yiyat neɗɗo natat ene waɗe enquête guila suwa yaltude procès verbal mum yalta boowal ɗum ɗon foof ko hunde nde ganduɗa ene foti wawde ƴeewede beele laamu ngu beele régime
ene fawo e laawol ko yimɓe poti andude gila e law ganda gila e law ko yimɓe potani andude ko waɗani ɗumen concerné ko waɗi concerné ɗo goɗɗo taw kañum tan jomum gandi ɗum état o ene foti darade ɗum ko hunde fattam lamiri kono oɗo waylo waɗi yimɓe naatɓe hesɓe waɗi immiɓe e postoji mumen naati hen ko Déthié Fall naati hen ko Amadou Ba wonno ko député naati hen ko Cheikh Niang ko ɓeeɗo naati hen hesɓe so tawi manami juumani ene woodi goɗɗo natɗo hen mi ɗeɓi faljude inde nde ko on woni porte parole mabɓe porte parole du gouvernement waylo oɗo yimɓe hewɓe ene jogui hen Faayre wona ko Déthié Fall ari hen ko wona ko Amadou Niang ari hen ko wona ko Amadou Ba ari hen ko yimɓe hewɓe ene mbiya oɗo gouvernement ene jogui hen kulol ko gouvernement joftogol walla ko gouvernement coggol walla holkoɓe e mbaɗi e haqqillaji mabɓe caggal maître Bamba Cissé yeehi ministre de l'intérieur madame Yacine Fall faram ministre de la justice firti ko combat mawɗo jogori wonde yimɓe hewɓe ene jogui kulol bandiraɓe holko neɗɗo hulata Yacine Fall yeehi ministre de la justice holko neɗɗo hulata maître Bamba Cissé yeehi ministre de l'intérieur hol fayre neɗɗo o jogui bandam a rufani a waɗani ko boni a ƴettani a yennani a waɗani haydara so wiyama Yacine Fall fayi ministre de la justice holko saabi yimɓe ene jogo kulol won hen yimɓe ene jogo fayre won hen yimɓe ene jogo fitina wiide probléme waɗani so probléme jogori wadde waɗanta ko o mo ganduɗa ko tawan won ko mbaɗɗa ko rewani lawol aɗa andi caggal oɗo Yacine Fall ari ete kanko wonko haalanno gila law wiide kala ko wona gonga ko gonga ɓuuri kala ƴettuɗo kalis leydi ndi yo artir so tawi ko ɗum kulɗa an ko an jogui probléme kono gouvernement ala probléme an ko an jogui probléme kono leydi ndi ala probléme an ko an jogui probléme kono ministre de la justice ala probléme jiɗɗen wiide kala kene laɓɓina kala ko ene laɓɓina gonka leydi ndi eɗen paadi ɗum e régime o yimɓe hewɓe ne poti famde o gonnoɗo l'intérieur e o gonnoɗo ministre de la justice ɓe ko yimɓe fattam lamiɓe ɓe mbaɗi koɓe poti wadde ko alay saago ganden koɓe suɓanoɓe halfinaɓe liggey est ce que ɓe mbaɗi walla ɓe mbaɗani ɗum ko halfinnoɓe ɓe gandi ɗum ko laaɓi tan kañumen gaddunoɓe woodi ko kalfini ɓe hande kañumen guittiɓe ɗon kalfini woɓɓe kadi ministre fof bawɗo wonde hay sinno koye Pastef o jeeya enen poɗɗen jaggude ko ministre de la république ko ministre leydi ndi o yoɓirte ko kalis leydi ndi waddi so ari kala gonɗo e gonga ala caɗele kala mo ala e gonga wasa wadde par sac c'est à dire kala ko jomum moggi yo horkite yalta ha laaɓa cer ande ko kaari en mbaɗi ɗum ko kaari en jeehi ɗum ko kaari en golli ɗum ɗo ko ɗum woni ko woni lawol oɗo régime ala ko mbawɗon waɗande leydi ndi ala ko mbawɗon waɗande yimɓe ɓe so wona projet mo jeyɗon yimɓe ha yimɓe ɓe coodi mbiɗon ko gonga ko rupture ko potal ko ɗum woni ko wodata kala ko mbawɗon wadde son mbaɗani ɗum haydara on mbaɗani te affaire nde nene yaha mandat o nene yaha on ngala droit jogade kulol walla fayre Macky Sall ngari lamtoro Bourguédé kala ko gañirɗamo kala ko jennirɗamo so yiiɗi wadde hunde wona haala hattamo wadde kala ko woni haaju makko waɗa ɗum exécuté o yamirat yo waɗe o waɗa ɗum exécuté sene feewi yimɓeɓe so fewani yimɓeɓe caggal ko jiɗɗo ɗum ɗo yo won o wonat lamɗo alay saago wasa heɗade won luukaali heɗo haala lamɗo yo heɗo ko leydi mum haalata ko population mum haalata kono won luukaali jarani heɗade kadi hay neɗɗo goto wawa wadde ko hawrani yimɓe foof hande ko ɓuuri ko jojjude ko ngaalu leydi gujjaɗo o nawaɗo o biyaɗo nawama o ko yo yaltine yimɓe fof ganda kala noon gonɗo ɗo hande ene wiya dañi fayre dañi haljo wonko dogata wonko waddata ɗum noon ko an caggal wonko mbaddata ko haaloɓe pulaar mbiyata ko mboolo e bone mum hay hunde ala ko fada e régime o so wona yo faw leydi ndi e lawol ko yawti ɗum bandiraɓe
Amsatou Sow Sidibé wonko haali o wi Farba Ngom caggal sellani foti ko rokkede liberté provisoire kamɓe koye raison mabɓe ɓe goni koye gonga mabɓe ɓe goni en tant que droit de l'homme kadi neɗɗo soko tawi wiyama sellani ene foti nawede ɗo foti sellude ko jiɗɗen wiide ɓeɓe ganduɗa ko kañumen goni dilloɓe droit de l'homme so tawi haɓe ɓama konguɗi mabɓe yoɓe tinno woto ɓe mbaɗa heedi heeda Amsatou Sow Sidibé kaɗo haala ene fadano e makko gila wona hande kaɗo haala ene fadano e makko noon taw koye mbadi kuptidindi so haali taw haali ko en général wiide dendagal ɓeɓe ganduɗa ɓalli mumen gona belɗi nene e nder kasoji ɗi yo jaltina nawe pavillon spécial walla ɓiyoɓe dokka liberté provisoire so haali ɗum nden haala makka ɓurata wadde porte ɓurata wadde fayida hay goto wiyatama ko c'est politique kono parfois takata yimɓeɓe ne mbiya haalulaji mabɓe ɗi ko haalulaji politique ɓe kewi tan ko haalande goto ɓe kalanta heddiɓe ɓe kalanta famarɓe doole hande kala ko kalɗa to banggue Farba en e wonɓe dilloɓe politique hay soko gonga mbiyeɗa tan jaaɗa koye koyngal politique sa wi yoɓe keddo toon mbiyetoɗa kalduɗa ɗum ko politique sa wi yoɓe jaltu mbiyetoɗa kalduɗa ɗum ko politique kadi noon hande ko jimmi wiide yimɓeɓe yoɓe gandu ha ɗo ɗo yarete Farba suwata o wonde gujjo ha ɗo ɗo yarete o suwa wonde gujjo wiyedemo o ƴetti suwa wonde o ƴetti ha ɗo ɗo yarete ko justice wawi wiide o ƴetti te o suwata o yetta toon yo yimɓeɓe yo kormo ɗum wiyoɓe o wujji wiyoɓe o waɗini o wattini ha ɗo ɗo yarete yo yimɓeɓe kormo caggal neɗɗo ñawaka ha justice wi wujji ko tuma e mum ko suwata wonde yo yimɓeɓe kormo ɗum kono eɗen jiiɗi les droits de l'homme droit de l'homme semɓe yoɓe tinno yoɓe kalan e mbadi kuptidindi ɓe mbasa haalde banggue goto kadi ɓe kala nde ɓe poti haalde ɓe kala law yoɓe kaala law ɓe kala nde ɓe poti haalde so wona ɗum koɓe kalata ko hay sinno ene wanno nafoore nattaɗa wonde nafoore saabu ma wonno yiira saabu ko hen nandata yimɓe fof ne gandi condition kasoji Sénégal yimɓe wonɓe toon ɓe ko mayɓe ko leptuɓe ko loriɓe paquetage gonɗe toon o pawdirgol gongol tongol e lepte gonɗe toon ɗe ɗum waddi neɗɗo saɗa ɓamma konngol ma ɓam e mbawde kuptidindi mbasa wadde visé sa waɗi visé nattaɗa wadde porté yimɓe jiira ɗum ko politique te ko hen nandata walla holko addani kaari haalde kaalete won ko metti ɗum kaalete won ko welani ɗum soɗon kalate law kalon nde poɗɗon haalde kalon ko poɗɗon haalde e mbawde kuptidinde président Ousmane Sonko o yeehi Émirats Arabes ɗe balɗe ko toon o woni waddi ko jilluji pattam lamiji o woni en jii kadi jaɓɓule baɗɗe fayida e jondeli labtuɗi ɗi ganduɗa mbaɗama toon enen foof en duwonto régime o yo Allah walluɓe yo Allah jagganɓe ha koɓe gummani ko ha koɓe jiiɗi wadde ko haɓe mbaɗa ɗum e leydi ndi eɗen mbiya noon les droits de l'hommiste yoɓe tinno yoɓe mbaɗ communiqué holɗum caggal wiyanoma won 7 milliards majjuɗo waɗi rapport goɗɗo ɓe ganduɗa yaltinama wiya wona gonga FMI ari gonɗini ɗum wi ene wodi 7 milliards majjuɗo les droits de l'hommiste haɓe poti haalande leydi ndi haɓe poti hande kamɓe koye mabɓe ɓe daro wadde noddude manifestation ɓe daro erade e wiide kala to kalis leydi ndi naati yo yaltu ɓe nodde Sénégal naɓe pop marché ji mbaɗe ɓe mbiya kala mone ara yo adu drapeau Sénégal ɗum woni ko fada e droit de l'hommiste en ɓe goppa le cakaneri ɗiɓe goni ɗi won hen mabɓe won cakaneri ɓe goni won hen mabɓe wonko baddata wonko panno keɓani ko ɗum woni ko dukata wonko jiiɗi hedde keɓani ko ɗum woni ko baddata yoɓe paw gueɗe ɗe e lawol yoɓe paw gueɗe ɗe e lawol yoɓe noddu yimɓe ɓe mbiya yo yimɓe yo mbaɗ manifestation pacifique namdade ngaluji mumen jaaɗi ɗi holɗo naati ɗum ɓuuri jojjude haalde wiye kaari waɗi scandale naggam kaari waɗi scandale naggam kaari waɗi scandale naggam scandale uji kaale ha wayno leydi deƴƴon mbiyon thiel droit de l'homme kam mate mana ngaalu leydi mana perdude mata ɗum jeeyaka hen droit de l'homme kam ko ma neɗɗo sokerande kaalon walla population kam jeeyaka e lom
ɗo gueɗɗe ngoni yo Allah wat janji e yimɓe men yaaɓe caggal leydi yo Allah wat ballal e laamu ngu ha kala ko ɓe gummini ha yetto e dow jaam ɗum tan woni ko poɗɗen duwade ɗum woni ko poɗɗen ñaagade yimɓe heeɓe noon ene mbiya ko mbiyatmi yo laaɓ ko laaɓata so laaɓani ɗo e ɗo so laaɓani gande Sénégal hay hunde mum wonta laabde ha abadan dayman dappat so laaɓani ɗo wonta laabde wadde so jogorani laabde en galata to paaɗen gande leydi ndi mone men kala ene foti wadde hen ko foti wadde say sinno ko bande so tawi waɗi ko fotani wadde aɗa foti wawde wiide ɗum kaari ko mbaɗɗa ko fotani ɗum wadde so tawi noon ballugol ari to banggue politique sa yiiɗi balla ɗum kono haalande bandum gonga ko yidde ɗum jeeya président o woni président premier ministre o woni chef de gouvernement ko ɗum Allah waɗi taw moni kala yo heddoye ɗum te koye ɗum keddotoɗani koye ɗum ne keddotoɗa hande Allah waɗi goɗɗum ko wona ɗum bandiraɓe so waɗi gantiɗe haala he min ñaguima yafuya so longere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yilno hen hande noon oɗo wutte pattam lamo ko sokhna Sahaba Diop Sahaba Mamadou Diop mo koltu Adama Aissé ñanti en ɗum en calminimo en juurimomo en calmini dendagal bandiraɓe e koltu Adama Aissé naɓe e dendagal bandiraɓe Oasis e social mo nene Habibi onon foof oɗon mbiya yo kisal Allah wona moon yo Allah sellin sembina Winndere-tv ha yeeso ko laawol.